wadde nden noon jinmi ko kala jiɗɗo jeeyede fedde nde bisimilla mum ene jarani kam wadde groupe whatsapp kono fedde nde noon fodde 1 mois hay batte waɗatake so wona dañen papier plainte o mo susa plainte fo woto naati hen mo susa laamu fo woto naati hen kadi min mi wawa pelle jam ñalle mon jam hiire mon kala nde pellumi wadde nden fedde koye dow condition go gonga kala ko neɗɗo wawi hen wadde ene arte mum kala ko neɗɗo waɗi hen nokkire kahe mum kala ko jibini jiɗɗo bokkude hen fof ene bokka hen suka men namɗo ngol ko université gurnam musɗam nguuri pourquoi pas ɓe dara ha ko ƴewde objectif holno ɓe liggori pourquoi pas eɗen nguuri hen ɗanniyankoɓe il faut ko guitten hakkillaji men e gueɗe ɗiɗi guitten hakkillaji men e ɗanniyankoɓe guitten hakkillaji men e laamu hunde fof mbiyata ko laamu waɗantuma hunde fof ko ɗay fawa dow hoore ɗanniyanke mais mahe an ka mbaalu an ka neɗɗo comme no ɗanniyanke woni an ka neɗɗo comme no laamu woni ƴeew jogaji haqqille ɓuddidde haqqille ma mbawa liggade min ko ɗum woni hen yiyandam ko heddi hen ko noon sa wiyaɗa haala caɗele fulɓe tan station jantan par ce que a wawa ɗum gasnude kono noon kala ko jiiɗa fuɗɗotto ko seeɗa seeɗa étape par étape mbawen liggade mbawen rentude mbawen fewjude il faut que ƴeewen fewjude ƴeewen wassodirde miijoji taw goto fof so addi miijo mum taw miijo ngone waɗe wasa haalde tan e haalede haala ɓola ƴeewen ɗo salle moƴƴo molna taw ko salle de conférence ñande fo eɗen ndenta hen hakkillaji ɗiɗo gossodire wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe daharoɓe wonɓe fulɓe 14 région ngaji ɗi ganduɗa fulɓe nanɗon ƴeewen rentude hande sukaɓe nanɗo jooɗi hay sinno ko motoji coɗɗa mbiɗa kala jiɗɗo moto yo ara yaha liggo par journée fo ne verse liggey hande ko cakcat tan gasi kalisaji yimɓe ɗo Dakar hande ne famde ɓiɗɗo gorko mo joga e ɗo moto hay soko motoji tan coɗɗen mbiɗen kala jiɗɗo liggade moto nani journée foɗo wersa walla 15 jours foɗo wersa ma jomum naw moto ene liggone waɗa cak par ce que cak livraison ɓurɗo famɗude hen fof temedde ha 4000 ha 6000 mo ala liggey ene yahe Dakar tan sa hokki ɗum moto o waɗat versé omo liggo taw moto e nandanma kalis motoji autoroute gonɗi ɗo motoji bulaji autoroute ɗi manda holno no mbiyete in sa soodi a wi kala jiɗɗo liggey e yoor ƴetta donc investir jibitto hunde fof e oɗon kalis o en so jeehi haw jencudi o jibini hen mbawno uddide projet neɗɗo wawa finde tan uddude projet neɗɗo wawa finde tan daña neɗɗo wawa finde tan jiyama dow ala kadi yanan ummo ha Allah yettima wona gueɗe ay oɗo Aziz Ndiaye biyeɗo Aziz Ala Ndiaye o wi ndew yiɗi ya caggal leydi ko 300 mille jogino o are bammo ko wiɗum ñalmimo waɗi biye ndew yeehi Amérique won ton ko lebbi jeenayyi o atto jottiɗo en hande duuli zador gonɗo ɗo fof kanko hokkirta kala parking mo jiɗaɗo ɓurɗo hewde or ko kanko yeeyata wadde nden noon jinmi ko ndenten dentinen mbaɗen agence de voyage par ce que sukaɓe men ko ɗannotoɓe sen mbaɗi agence de voyage taw agence uji ɗi ko enen fulɓe jeeyi taw seɗen jeeya biye en paltaki pulle en paltaki cabaɗo tewti noon kadi pullo o so ari jeeyen mo gustanen mo sen mbaɗi agence de voyage o darima ndeɗɗini banggue kala ɓi pullo ɗo wawi wonde ɗanniyanke cooɗo biye ɓe mbawɗa wonde fof noon hayso ko Europe gonɗa aɗa yiɗi yaade Europe taw koye agence cotta biye min ndenduba ɗum par email ma so tawi ko arda Sénégal la même chose kaɗa e agence pulago sen pari mbaɗen agence immobilier min hande wallahi wona waso mbaɗa jogui 21 appartement wallahi woni kitali kañƴi fof ko par journée mi hokkirtani fof ko mobilier te koɓe debbo mbaɗen agence mobilier a faami hande kala gummiɗo caggal leydi naati ɗo e Dakar ene yiiɗi hoɗande ɗo waali hayso ko balɗe ɗiɗi hayso ko balɗe joyi hayso ko yonte hayso ko balɗe sappo e joyi a faami sen pari mbaɗen agence automobile hande kala gummoto caggal leydi ene ara ene yiiɗi oto aram ɗum aéroport nawa ɗum jikkude mum so yettima ɗo e Dakar ene yiiɗi luude oto yaha kurside mum e yiiɗi luude oto nawa ha fuur won hen ha programme mum gasa ɗum ɗon fof ene namda kalis taw wona ko ñolata taw wona ko bona donc noon so en dentini en kangaka aduna o ko yahata ko eɗen gandi yimɓe ko cohli dow mum ko eɗen gandi gonɗen ko en jaɓani rendude taw en jaɓani rendude nde noon wonɗo mi yaadi hen dow gueɗel par ce que a wawata hoolade yimɓe ndenton ndendinoon e feere mon e konngol mon jaltinon jawdi mon goto yalta wi kon huɗaɓe ñaama kalis mon tawa sa pari Allah ko mbawɗa e mum a wawa fof ɗum pelente ala seeda kono min somi felti darnude fedde nde mbimi de ko papier de plainte mi fewnantane min adoto jogade papier somi bonni min gadoɗo e sofde mi sukaɓe men jooɗiɓe ɗo hande fof en jiiɗi yaade ne maaye laaɗe en jooloɓe wonni koɓe ngala liggey sa wone wuuro noon a ala liggey andaro yumma gonɗi mum ne golto heege barmi galle bamma ne hippita a hulata mayde a fayaɗe maayo sa maayi moƴƴi sa tacci moƴƴi sukaɓe men fof gase maaji ɓe murtan naɓe noɓe Sénégal naɓe e Mali naɓe projet ji men darnen entreprise aji men darnen liggoɗen e koye meɗen taw wona kala men jaaɗo caggal leydi feccata ko liggi ko tuuba koɓe ñaami
ko heddi ko so addi do fecce jolfuɓe yettinta galle mum kono wona lewru wuura ha ɗum wadde nden noon ƴeewen rentude e goonga rendinde e goonga gitten masala ka ha laaɓa e gurdam men ɓe juuɗe mumen jahani caggal ɓe balle jiɗɗo liggade fof bisimilla mum liggo ganduɗo liggade fof won koye fijirde ittemo won dariɗo mo fijani liggo min ko ɗum woni yiyandam kono wona rek ñande foof tan haala ñande foof tan gulaɗi kalɗo fof mbiya ɓuuri goɗɗo o ƴoƴƴe jew tan 4 heures de temps 5 heures de temps sen paari en calodiri en jejjiti hay ko kalnoɗen hanki haysa namdam ko jewtuɗa hanki a anda neɗɗo so yewti yo tongu neɗɗo so golli yo tongu neɗɗo so darima yo wor ko dariɗa ko jibinanma min ko ɗum woni hen yiyandam par ce que hande jangguɓe e ɗanniyankoɓe e zone so darima nangodiri junggo en darni papier de plainte kala ka hulani Allah kam ma hunde ko baro ka hulani fedde nde ko fof kam ma hunde nde ɗo fedde ko papier ne nda hamde komi cinñido sa ñami pièce ma d'identité min jogor passeport ma min jogor papier o aɗa jogui en jaati ha to yaade heeɗo en ciññine dow gonga a liggor so tawi ka jiɗɗo dañde kay tana wona min ko ɗum woni hen yiyandam kala noon parɗo bokkude hen bisimilla yo waɗam signe par whatsapp sa naati bio am numéro am téléphone nani hen ndenten wooda ko mbaɗɗen ma wood gonɗo caggal leydi ne yiɗi artude wiye mbeɗa yiɗi artude jimmi ko ñalmen 2 millions ñalmen mo 2 millions o arta mata gonɗo caggal leydi hokkata e kalis mata gonɗo caggal leydi watta e investir mata gonɗo caggal leydi hokkata e hon kalis dañano liggoyi wona gonɗo afrique tan yiɗi kalis mbaɗen feere afrique wooda ko jibini hande en maayi ko ɓuri sattude ko fof hande 14 région ɓuri muuse gurdam fof hande ko région Matam e région Podor e région Tamba sen kaldini Allah kono en jiiɗa haalnede gonga enen ɓuri tampude hande par ce que sa yeddi ko kalmi ko tan ummo Dakar jaaha Fuuta jiiya yimɓe woɓɓe Fuuta ɓe jiiya yimɓe woɓɓe Dakar ɓe walla neɗɗo ummo caggal leydi ara Fuuta jiyano wadata woɓɓe Fuuta ɓe o wayata mabɓe kono guerte ñawɗe mbayata guerte moƴƴe ni pourquoi pas climat warani yimɓe climat ɗasiɗani hay goto neɗɗo tan kaɗa jogui ko ñamɗa aɗa ñaama tan kaɗa selli ko climat o wuli ko foof hatta mo wurti nguleyki ɓuuri wadde cellal e ɓuuɓol min gonɗo ɗo mbimi ko Côte d'Ivoire gurdam Côte d'Ivoire nañgue way kono jengue ni kono kala mo jiiɗa ɓandu ne wayno ɓandu ɗandu par ce que haɓe ñaama ko hecciɗi leydi ndi ne hecciɗi haɓe ñaama lujum haɓe ñaama firɓi donc noon neɗɗo goto wawa wiide ne haala pour daranade leñol il faut que yimɓe wonde ɓe gona mi sohlani noon dental yimɓe de kewal ala cohlumi ko yimɓe wonde hay soko sappo so tawi tan en gomɗini en pelliti en denti en goni en mbaɗiɓe jii ɓe garat ɓe janta hen ko ɗum wonno haalam kala mon joguiɗo ko ɓeydi hen bisimilla mum laayi fo woɗɗi kadi min hoorami tampi seeɗa wallahi a salminama ndoma kay sona tan yiyande ma ne waɗi fayide yimɓe so jaaɓi nangodude kam tawtima wallahi jiya koye munen de tawi tan yimɓe nangodiri tawtima wallahi yimɓe jiya koye munen yiyande ma nde ne waɗi fayide aɗa adda information ngaji baɗɗi important